arden ɗo e oɗo Daka 2024 hikka tawi kadi koye seɓɓe Daka o saabu eɗen gandi hande ko alet janggo tan duwete inchallahu taala eɗen jetta Allah no fewi nde Allah moƴƴani en kadi newnan en tawede hikka oɗo nokku Daka o nokku o ene woni dingiral ngal wiyete ko Abi Samaouna noon so haalama haqqillaji ma dog e cheikhna cheikh radiallahu taala anhu woni ceerno men Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu eɗen gandi Abi Samaouna koye nokkuji makko jeeya nokkuji mawɗi ɗi o teddini ɗi o mawnini nokkuji ɗi o teldanno e joomi ko omo rewa toon Allah tawi ko dewi Allah mawɗe eɗen gandi ceerno men radiallahu taala anhu nde wannoon omo mawnini Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu omo hooli ngol ɗo laawol ko kangol woni daɗal men e malal men aduna e laakara haa ko ɗum saabi kala batteji Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu walla batteji nabi sa sallam omo barkinoro ɗum ɗum waɗi o inniri ngal ɗo dingiral ko Abi Samaouna oɗo Daka noon nde o fuɗɗi nde ko 1942 e nokku ne wiye Ayna Madi Woɗɗani ene sowirteno noon luɓam laaɓi ene jeeya e sababu mum on saaha ko saaha nde ladde welnode saaha mo ganduɗa ndiyam ne woodi ala ko manki saaha mo ganduɗa cakkude ne woodi a rungtor seeɗa jalta yimɓe seeɗa tan keeɓa hirande kono noon kaɓirɗe kewaɗo ɗum waɗi neɗɗo gollira laaɓi ha gasa goɗɗo wiya luɓam laaɓi gollira kañum ɗum woni sowore nde nokko wiya luɓam laaɓi ko ɗon Daka fuɗɗi woɗɗani ɗo banggue men funnague ɓaƴƴo rewo caggal ɗum noon waɗi nokku ne wiya Raba waɗi ko wayno Unfani e nokkuji kewɗi deke noon kadi yiileteno ko oɗo nokku mo ganduɗa en nani e ɗemgal Amadou Samba Lo yo Allah yommo moƴƴere omo haala kono anduɓe kolliri pratiquement dingiral ngal ko ngal nokku jaɓɗo duwaw sa rendini juuɗe ma ɗiɗi aɗa anni duwade walla aɗa jaɓa duwaw no juuɗe ma ɗiɗi ɗe mahorto e mbaadi ni sa ƴeewi a tawat ndin mbaadi nokku o jogui ha ɓuura laftude ko hayre heedi rewo hayre heedi worgo hayre heedi hirnangue hayre ɓadide kono hayre wonde wonoy to funnague to nde desti seeɗa caggal Daka o fodde 1 kilométre ɗum waɗi sa ƴeewi ko ɗo Daka o lombi yettode wodni Allah o arti ɗo ko hitande 1973 1973 oɗo Daka mo gonɗo guila o arti ɗo noon o meeɗa faɓɓude hay hitande wotere ne yaaji kono eɗen gandi tan ko golle tenoɗe ɗe jamiraɗe e julɗo ɗe woni waktuji ɗi 5 waktu subaka tisbar takkosan futuro e gueeƴe eɗen gandi ene tengtina neɗɗo so ala gantu kala nde o tottata waktu yo tottoy to tottete to o tottida e tottiteɓe ndeke ko dental ngal dental ene waɗi jurumdero Allah wadde dañde no ngal ɗo dental ni mawnude wona hunde wemde arde tottude waktu e ngal ɗo dental manggal ɗum kadi ko gueɗal manggal ngal weeɓani gueɗel ɗimmel ngel kadi wasifa namdi ko dental yimɓe jooɗo dow kuccodira ene ndewa Allah e sifa biyaɗo woni lawol Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu e wasifa ɗum kadi namdi ko dental te eɗen gandi ɗum ne heeɓo ɗo kadi ko dental manggal caggal ɗum ko rendude jangga alqur'an karim tedduɗo kono goto fof kadi to mum so yeehi tawa ene eto e nder balɗe sappo ɗe tawde addi ɗum ko dewal Allah deyirde walla yewtirde salatul fatiha caggal janngude alqur'an karim tedduɗo salatul fatiha wawɓe sefiuɓe gona e janngude hisbul bari e ko nandi hen nde wanno ɓuuri kaalaɗe ɗe foof walla baɗeteɗe ɗe foof kadi ko ma daña ko reeni ɗum bara yeruji cawdi ɗum ha hisa wasa yaltude keeri kono kadi wawa nawde ɗum rewino ɗum ha yetto to jiɗɗa to ɗum waɗi sayfi o tabarakallah machallah wawɓe ɗum ɓe ko so ɗum yawti noon ko batu Daka o surtout batu Daka o nde wanno ceerno radiallahu taala an puɗɗude Daka o so yimɓe fof gari jooɗima caggal salatu juulama wasifa joofi o huccitaɗe julɓe he omo yewtan ɗumen l'islam taw kadi koɗo nanata ɗo taw kadi koɗo pamata ɗo taw kadi so nani ene heddo e mumen ɗo o wurde yimɓe ha o yeehi kono nde wonnoon ko ɗum gueɗal alliyankewal koko jokkata ɗum waɗi ni Allah rokkoyi haralleɓe wawde wadde enregistrement ɗen ɗon jewte ayno Allah waɗiri ceerno men oɗo o yaɓɓi tan ko e felo ceerno radiallahu taala anhu o waɗi ɗum kisa sunna
woni ɗo ceerno jooɗotono ene yewtido e bandiraɓe ɗo so yonti tan fo bando yimɓe ne keɗo ceerno cikkata ko hande o woni haaldude mumen ngal julɓe fof Daka e kono tengti kadi e tijaniyankoɓe ha tengti kadi e dental ngal yettode woodi ni Allah kono Daka ɓuuri hersana tan ko worɓe meeɓe nde wat noon eɗen gandi hadis o ko wi ko ɓuuri moƴƴude e dewal Allah surtout ɓuuri moƴƴude e dewal Allah ko wattorde surtout hadis e ñaa sallam wiide kala ɗo debbo e gorko goni ɗiɗo tata mabɓe ko cheyɗade donc hen saahaji ne wawi tardinde dewal ma Allah hay ko wiyete neɗɗo ya jama juuloy ko waɗoy toon wasifo ɗum foof ene hen eɓɓora par ce que so tawi a woni ɗo galle ma ɗo aɗa yiiɗi ɗon rewde Allah haljo walla situation mo gondora hakkude ma e ɓesgu ma o ne wawi dañde telɓinande kono sa yalti wuuro worɓe jalti wuuro jeehi gaari e ndeɗo lulde kañumen tan defanta koyemumen worɓe meeɓe cohlita tan ko dewal Allah ɗum woni ko hettinako ko worɓe meeɓe rewɓe ngala enen en jiiɗum image uji ɗi ala ɗum jeyataɗo debbo yettoɗo woodi ni Allah ko worɓe meeɓe kertina julɓe fof ko bandiraɓe julɓe fof ko musidɓe ɗum ene feeña ɗo e musidagal ngal aɗa yiya yimɓe gandodira ɗo taw ɓe meeɗa yiidude sa askaniɓe kadi sonata koto baba adama taw ala ɗo ɓe jiidi kono ɓe jiida ɗo jiidigal fandare rendude fandare e rendude yidde e rendude sago ɓe gowodira hen ha wona sababu jiya neɗɗo waɗa déplacé to mum yaaha yiyoyde musidɗo mum juuɗo taw ɓe gandodiri ɗo koye Daka walla kamɓe ndenduno leydi ndi ɓe gondi kono ɓe gandodirano Daka wona sababu soɓe kooti ngal jokkodiral e ngal mahodiral e ngal gododiral tawa ko ɗo ɗum waɗi ko ɗum jokkere en ɗam mawde saabu kadi ko ɓuuri hewde majorité o ko fulɓe te fulɓe jogui ko gaddinaji ene certi kotkiji e foof hawrudeɓe tan e nokku goto wona hunde wemde ko ɗo tan e Daka he e ɓe mbawat hawrude ɗo o wona ɓeyda jiidigal ɓeyda jokkodiral ko wona ɗum ko dental l'islam kala ko rendi huule herse ittane gueɗal ɗum ɗo sa ari a yi ɗum tan so tawi ka julɗo gonnoɗa a ɓeydoto softude e sobade hen so tawi kadi jomum wonno ko goɗɗum kadi ma andu l'islam ɗum kadi jogui sembe foof ɗum waɗi ko dañal manggal kono kadi ko intégration africain saabu yettode woodi ndi Allah sous région fof ne hawra ɗo sous région fof ɗum waɗi wonde kalanɗe ñanden mbiɗen batuji keblanogol Daka hankkadi foti nattude wonde Sénégal naaɓe tan foti nattude wonde laamu leydi Sénégal tan sous région eɓe poti neldude délégué ji walla ambassadeur uji représentant ji arɓe tawtoreɗe saabu ɓesguji mabɓe ne gara ɗo kadi duwaw duweteɗo ko duwaw julɓe foof kono tengti e leyɗele kikkodirɗe ɗe ganduɗa kala nde ndiɗa dañ jaam ndiya dañat jaam kala ndiɗa dañ goɗɗum ko wona jaam ndiya tinat wadde kamɓe fof poti arɗuɗo wadde intégration africain jiileteɗo ene wawi laamu ngu sodoro ɗum ɗo Daka ɗo ne weeɓi saabu ko renduɓe sago kawrata ɗo ko wona ɗum ko rendo faggudu yankeru faggade Allah e nam sallah sallam Cheikh Ahmadou Tidiane faggade yimɓe moƴƴuɓe kono kadi faggade ko dañi ƴeew tan nane no kaldiran ɗen ni carburant tan ko hutortoɗo carburant tan tuggi moto tan ha yetti oto ha yetti machine aji gonɗi ɗo ene kutoreɗi sa ɗum ko des milliards wadde ko nokku mo ganduɗa kadi ko nokku faggudu yankewo naam ene jogui ko wiyete foire national foire international ene jogui ko wiyete luumoji e foof kono ɗum wonata ko ɓinguel e dental kawrowal ɗo e Daka he wadde kadi wonande ɓe haqqillaji mumen goni tan e faggudu holno faggudu men yarete yeeso holno yimɓe ɓamtorto soɓe gari ɗo kadi eɓe pota yiide nden yitere saabu ko gostodiral manggal woni ɗo te ene hawni Allah ko fecci leyɗele ɗe sa ƴeewi to banggue ko wiyete jumri en tentule en iwrata ko banggue Guinée sa ƴeewi ko wayno gueɗe ñameteɗe goɗɗe ko wayno sukara en e ko nande wona comci en iwrata ko banggue Gambie sa ƴeewi ko wayno cajjaduji en gueɗe mbaɗe noon iwrata koto banggue Mauritanie to sa ƴeewi ko wayno laafaji en e gueɗe mbaɗe noon hutorte e Daka noon ɗi mbaɗi ɗo hewde iwrata ko Maroc e ko nandi hen wadde mbiya goto foof ene jogui ɗo fecci sen jaarino nden yewtere tan leydi fof a tawat ene waɗa participation mum e oɗo Daka kono leydi fof kadi ene heeɓa gartam to banggue faggudu e oɗo Daka mbaynotomi tan ko adi fof ko yafnade haala weeɓani kadi e ngal ɗo dingiral teddugal kono noon e barkinorade e barke gonɗo ɗo e nuuru gonɗo ɗo ne wawi wallude en kala ko lafjuɗen ɗo Allah newnana en taw ne waɗa barke heddi ko min jetta médiaji ɗi surtout an namdotoɗomi ɗo Fitirla TV Fitirla ka huɓɓi ka yaynima e aduna he foof tabarakallah machallah aka walla yimɓeɓe kadi e ittude niɓɓe kono kadi e yitude laabi faade e ɓamtare
média wona sera e nder rendo média wona sera e nder rendo eɗen gandi wonɓe ganduɗa nane en mbi a wino hol heraniɓe Dakar en mbi ko worɓe meeɓe dake rewɓe ɓene kala ɗo saria telli walla yamiro telli e deftere Allah nde so haali worɓe haala rewɓe joni so tawi ɓe garani ga wadde ko média o wallata ɓe e heɗade ko watte ga ko e yebde ko watte ga ko e yiide kumpa moɓe joguino média o ittaniɓe hankkadi boom hen sa kamɓe ɓurata en teskade saabu jeeɓo média o ene wawi ruttude ene wawi ɓamtude rutta kono kadi ne wawi tawnude taw an gonɗo ga wonko heewi ga yiyani ɗum waɗi média o jarama no fewi yo Allah yob moƴƴere assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh